بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e yeewtere meɗen ɓennude ko faati e koorka. Haa jooni, so Allah haaji, ko heen njiɗɗen jokkude. Hannde kaaleten hol ko woni ñalawma sikke. E hol ñaawoore muuɗum? So tawi lewru yaawa waɗi balɗe 29, eɗen pooyo lewru, eɗen ndaara. So en njii lewru, ngannden yaawa maayi, ngannden ñalawma dewɗo heen o woni 1 koorka. So tawi asamaan o ne waɗi duule, en pooyiima, en nji'aani lewru. Ñalawma dewoowo heen o, oon wiyetee ñalawma sikke. On woni yawmu shakki, woni ñalawma sikke. Sabu en njananaaka so koye koorka jeyaa ma walla alaa. So lewru dariima walla tawo ko duule ɗe kadi en yiide. Sabu ne waawi so ɗoon haa weeta, woode wiiɓe nji'i, walla wuro, gure gonɗe takko men ɗo nji'a. Eyi, sabu ne waawi o jeyee e koorka, ne waawi o waasa jeyeede e koorka. Oɗo ñalawma wiyetee ñalawma sikke. So tawi noon yaawa koko heɓi balɗe 29, pooyiɗen en nji'aani taw asamaan o ne laaɓti, alaa duule ɗe ene wirna en e lewru ndu. Hankadi yaawa timminte balɗe 30, hankadi ñalawma garoowo o wonaa ñalawma sikke. Aha. Ko lewru daraaki, wonaa ñalawma sikke. Ko so tawi noon eɗen pooyo, ne waawi nji'en walla mbaasen yiide, yanti heen kadi duule ene keewi, ɗe ngannduɗaa hay so lewru dariima, duule ɗe ene kaɗa en yiide. Ko oon ñalawma janngo mum o wiyetee sikke. Eyi, kono wonaa taw asamaan o ne laaɓti, eyi, ine fota, lewru ine fota yi'eede. Eyi. So tawi noon ko ñalawma sikke o, en yaawa heɓi 29, en ndaari lewru, en nji'aani, duule ine keewi, ine kaɗi en yiide. En leloriima noon, a finii subaka, wiide aɗa hoora mo tan, mbele o hawra, so hawri e koorka, so hawri ko goonga, lewru yi'aama, walla wuro ngo won wiiɓe njii lewru ndu, enen ngonno en nji'aani, mbele hawra e koorka. Ɗum ɗoon hoorirtaake pour ɗum ɗoon, ine aña. Te kadi, so hawri e koorka kadi, hawri ni yi'oraama haa ñalawma, haa weeti, mbiyeɗaa lewru ndu feeñoriino. Hankadi ñalawma on yonataama. Hankadi harman e ma ñaamde e yarde, kono noon haɗata ñalawma o a yoɓoyan mo. Sabu nde ngannitoɗaa hoorde mo nde, tawa a yananaaka so koye koorka jeyaa ma walla jeyaaka e koorka. Eyi. Te anniya o sellata so wonaa caggal yananeede ma wonde ñalawma janngo o koye koorka jeyaa. Eyi. So tawi noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ine dagoo kooraa heen, kooraa e ñalawma sikke o, ko geɗe joyi. Ko adii ko woni, aɗa jogii aada mo koorannoɗaa tan, wona aɗa hooranno altine fof walla alhamis fof, hawri heen. Eyi, alarba woni balɗe 29, yaawa. En ndaari lewru, en nji'aani, ko duule ne keewi. Janngo ko alhamis, mbaalduɗaa anniya hoorde alhamis o, hono no koorirannoɗaa alhamis e altine ni. Eyi, ɗum ine dagani ma. So hawri ni koye koorka jeyaa kadi, haɗata ñalawma o a yoɓoyan mo e koorka. So tawi ko caggal ko fajiri feeri ko feeñan ma wonde koye koorka jeyaa. Kono so tawi noon ɗoon haa 5 heures du matin, masalan, walla 5 heures et demi, ko 6 heures fajiri feerata, kono 5 heures 50 haa 55 aɗa humpito, mbiyeɗaa wonde koye koorka, lewru feeñi, hankadi sa anniyiima ɗoon, hay so ko mintaaji 2 heddi fajiri feera, sa anniyiima ɗoon hankadi timmi. Aha. Eyi. Jooni noon, Waldude anniya o pour hoorde ñalawma alhamis no koorirannoɗa ɗum ni, ina dagani ma. Eyi, so hawri e koorka kadi ha joni, a yoɓoyan koorka ka. Eyi. A yoɓoyan koorka Ramadan o. Eyi. Ko hono noon kadi, aɗa yiɗi hoorde ɗum tan pour heɓde baraji. Taw wona ni ne hawre ñalawmaji ɗi korannoɗa. Ko ñalawma sikke janngo, e mbiɗa wadde aɗa anni hoorde janngo tan koorka naafila. Ina tagi. Aha. So tawi kadi hawri ko aɗa yoɓanno koorka, aɗa yoɓanno balɗe joyi, a yoɓi balɗe nayi, hawre janngo ko ñalawma sikke, en jiyani lewru ndu. Duule ina keewi. An kadi ganniɗa wadde yoɓde lewru koorka ɓennuɗo o. Aɗa jokki koorka ma ka joɓannoɗa ka. Ina dagani ma. So hawrani hen e koorka, so lewru feeñorani, an kadi a heɓi ko joɓannoɗa ko. Kono noon so hawroyi hen, a perti ɗiɗɗi fof. Eyi, haɗata kadi ñalawma o a yoɓoyammo e koorka ka, a yoɓoyammo e koorka ka joɓannoɗa ka. Eyi. Ko hono noon kadi, so tawi ko kafara mbaɗannoɗa, kafara wondore, a yanno wondore, aɗa hoora. Ɗo hawri e ñalawma sikki o, ha joni aɗa wawi hoorde ɗum. Aha, lomto kafara o. Eyi, so tawi kadi ko takkal, koorka takkal, woni a takkanno Allah wonde ɓiyam kaari, kala nde arti, ñalawma dewɗo hen o komi koorowo. E o arti, ñalawma dewɗo hen o hawri e ñalawma sikke o. Eyi, aɗa wawi hoorde. Aha. Aɗa wawi hoorde mo. E walla so mi heɓi nanngam komi koorowo. Eyi, ɗum woni koorka takkal. A takkani Allah kala nde keɓɗa nanngam. Walla a takkani Allah ñalawma aset garowo komi koorowo. Aset o hawri e ñalawma sikke. Aɗa wawi hoorirde sabu takkal ngal takkannoɗa Allah ngal. Eyi. So tawi noon en koori, a hoori ñalawma sikke e ɗiɗo sifaji ɗi kalɗen. Foti ko joɓannoɗo koorka, walla ko kafara o waɗata, o yanno wondore, ma walla ko o takkanno Allah so kaari arti ñalawma dewɗo hen omo hoora, hawri hen, o hoori. Eyi. Hawre o hoori ha e ñalawma he feeñi, ndeke lewru yi'ama. Eyi, haalanoma lewru yi'ama. Ndeke oɗo ñalawma dey koye koorka jeeya. Taw hankadi o hoori ha ñalawma. Walla caggal ko fajiri feeri ko. O haalna ɗum. Ɗum ɗon hankadi harman e makko nde o ñamata e nde o yarata sabu hurum lewru ndu koye koorka o woni. Kono noon yo andu ko hoori ɗon ko yonata ñalawma koorka o. O yoɓoyat ñalawma koorka o. Aha. Ko hono noon kadi kafara o mo hooranno o, o yoɓoyammo. Sabu o hoori kafara o koye ñalawma koorka sellata. Eyi. Ko hono noon kadi takkal ngal ha joni kala ko hawruno, hawri koye o yoɓanno koorka Ramadan. O hoori ñalawma sikki omo yoɓa koorka Ramadan. Caggal muɗum nde weeti nde feeñanimo wonde koye Ramadan jeeya. On ñalawma koye koorka. Hankadi o kontinat koorka makko, sabu ina harmi nde o ñamata e nde o yarata, sabu koye ñalawma koorka. Kono haɗata ñalawma on o yoɓoyan koorka ka, o yoɓoyan kadi koorka ka o rewteno ka, o yoɓanno ka. Sabu sellata yoɓde koorka e nder lewru koorka. Aha. Kono noon takkal ngal, o takkanno Allah so kaari arti, omo hoora ñalawma dewɗo hen o, hawri e ñalawma sikke. O hoori ɗum ha ñalawma feeñanimo wonde koye koorka jeeya. Ha joni takkal ngal o yoɓoyta ɗum kañum. Eyi. Nde wonno takkere ko ñalawma toɗɗiɗo, ñalawma o toɗɗino, ñalawma on so ɓenni hankadi gasi yoɓetake. Aha. Sabu ko ngantu haɗimo wadde ɗum. Eyi. So tawi noon ko geɗe ɗe ganduɗa ene yiɗa e koorka, e nde hoorete, ene yaha ha geɗe 13. Ko adi ko woni, ko yiɗa hen ko, ko ñalawma sikke sa fini subaka, mbasa haccitade, jogitoɗa, mbasa ñamde, mbasa yarde. Aha, ha keɓa kibaru labɗo. Sa heɓi kibaru labɗo wonde ndeke lewru daranoki, on saha puɗɗoɗa haccitade. Aha. Ko ene yiɗa tan noon waɗɗaki ma. Sa welama, sa fini, kaccutoɗa ha kaara, naata e nder wuuro, namɗa alhaali lewru ndu, so tawi yi'ama walla yi'aka. Hankkadi so feeñanima yi'ama tan, hankkadi ɗon ñamde e yarde harmi e ma. Nde tinɗa wonde yi'ama nde. Aha. Eyi. So tawi noon feeñi tan, hankkadi harmi e ma, nde ñamata ene jarata. Eyi. So tawi a ñaami caggal muɗum, ɓe mbima lewru ndu feeñi, a sitaki taw. Te aɗa yanana hay sa ñamani, a yarani, a yoɓan ñalawma oɗo. Sabu ko ma weeti nde tinɗa koye korka jeeya. I tan jaaha kasitoɗa. Hankkadi a yoɓan ñalawma o, kaffar kadi waɗɗima e ma. A hooran lebbi ɗiɗi dewondirɗe. Aha. Walla ñammina 60 miskina, walla ndimɗina saɗa jogui maccuɗo mo kalfunoɗa. Aha. Eyi, so wona noon, neɗɗo mo ganduɗa ma en kaala, jogiiɗo tawil, tawil qarib. E o sikkanno ko ñaameta, ne wawi ñaamede, ɓay jomum anniyaki, waldani anniya, hankkadi ne wawi continde ne ñaama. Ɗum o sikkuno, o yananaka. Ko ɗum o sikkuno, wayno walla yoga hen. Ma en kaali holko woni tawil qarib e tawil ba'id. Eyi. No yoga e tawilaji ko sikkeji makko ɗin ina haɗa mo wadde kaffara. E wone gueɗe noon, so tawi ko ɗum haɗi mo hoorde, o waɗan kaffara. Ɗum ko tawil ba'id wiyete. Ɗimmo o woni neɗɗo tuubɗo e ñalawma korka. Eyi. O tuubi koye ñalawma korka. Hankkadi wasde ñamde e wasde yarde ko heddi e ñalawma o ko ene yiɗanamo tan, kono waɗɗaki mo. Sabu ko caggal nde fajiri feeri o tuubi. Tuubi ko hedde midi walla 1 heure. Hankkadi ko heddi e ñalawma ko ene yiɗa tan nde o wasata ñamde, o wasa yarde pour hurum lewru ndu. Kono noon waɗɗaki. So welama o wotto o ñaama, o yara. Eyi. Ko hono noon kadi ene yiɗa nde o yoɓata ñalawma o. Ñalawma mo tuubi e mun o, o tuubi ko caggal fajiri, waɗɗaki mo hoorde mo. Kono noon ene yiɗa tan o yoɓoya ñalawma o mbele ɓeydo moƴƴude. Aha. E ñalawma o tuubi o. E ko hono noon kadi ene yiɗa neɗɗo mo ganduɗa korka maayi, omo rewe ñalawmaji e korke. So korka maayi tan o yoɓa, no ɓuri yawirde. Ko hunde yiɗande, kañum ɓuri hewde baraji, ɓuri moƴƴude. E accude ha yaawa daroyo ha balɗe cakkitiɗe hono no woɓɓe mbaɗata ni. Ko sakkitiɗo yaawa ko tan jiyata korkaji ne joɓe tan, ne joɓe. Aha. Kono yawde yobde nde ɓuri moƴƴude. Eyi. Sabu anda aɗa wawi mayde hen. Eyi, hitande fof yimɓe ne maaya. Aɗa wawi mayde hade korka arde, nawora ñamade korka ka. Eyi, hay sa jaggiraka ɗum kam, kono kam yoɗani. Hanani. Sa horino, ma nawor baraji korka ka. Te baraji ina gasa ñalawma goto tan, ne wawi walludema, ne wawi ɓiltudema janggo. Wadde yawde, yawnade yoɓa ko rewete e korka ene yiɗa. Ene jeeya kadi ko yiɗa ko, eyi, saɗa yoɓa korka, aɗa rewe balɗe 5 e lewru korka, saɗa yoɓa deggodira ɗum, mbasa taƴodirde. Ene yiɗa, ko yiɗa tan waɗɗaki. Eyi. E kala korka ko ganduɗa waɗɗaki rewodirde ɗum. Wayno kaffara wondore en, walla aɗa yiɗi horde balɗe 5 tan, walla balɗe 6, walla ko nandi hen, rewodirde ɗum kadi ɓuri moƴƴude, ɓuri yiɗede. Eyi. Eyi. Ko hono noon kadi korɗo ene yiɗa e muɗum nde surata ɗemgal muɗum e terɗe muɗum ga golle puyɗe, ga geɗe meranteje. Eyi. Ga noon geɗe ɗe ganduɗa bakkat ala hen, ko ɗum woni ko yiɗa. Eyi. Ko ala bakkat, haalde haalaji ɗi ganduɗa wona diine, wona dewal Allah, haalaji golle puyɗe, kono noon bakkat ala hen. A faami, ene yiɗa nde o jaggata hen ɗemgal makko. Somo haala, yo subhin, yo waɗ istighfar, yo waɗ la ilaha illallah, yo juul e nelaɗo, yo haal geɗe moƴƴe, yo haal ko himmi, yo haal farilla. O wasa haalde golle puyɗe en, eyi, e geɗe nanduɗe hen. Ko ganduɗa bakkat ala hen. Eyi. Ko hono noon kadi ene yiɗa so hoori ha nangue muti, o yacca, o yacco e taƴde, o taƴa. Ko adi nde o juulata futuro. Eyi. Wiyaka noon humtade de, ñamde ha reedu heewa ala. Wiya ko taƴde, ñama tamoro walla jara ndiyam. Taƴgol ngol hankkadi korka haaɗa ɗon. Koye sunnaji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jeeya. Caggal noon o yananama wonde nangue muti. Eyi. Kono noon kadi ene yiɗa ko jomum taƴirta ko wona geɗe kecce en, ko wayno tamoro en. Somo jogi, eyi, so ala o ƴetta ndiyam, o siiɓo hen ciɓanɗe tati en, walla ko nandi hen, walla ciɓanɗe ɗiɗi. Eyi. Yo Allah faabo koorɗo e nguleeki. O waasa fawde e hunuko makko tan, omo yara tan haa laaɓa, ne waawi lorde mo. Aha. Walla kala ko waawi wonde fof e geɗe kecce. So heɓaani tamoro, heɓaani ndiyam. O taƴira ɗum. Eyi. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe e koorka woni kejjaari. Kejjaari, ngannduɗaa ene semmbina mo, ene addana mo semmbude, o waawa jogaade no feewi e koorka he. Ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ko ɓural. Aha. Nde heewi baraaji. Surtout so a heɓi kejjaari ko teddi, ko ngannduɗaa ene, aɗa ɓura semmbude heen. So a ronki, a ronki hay yarde ndiyam ene moƴƴi, mbele mbaɗa sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono so a ronkaani ñaamde wayno ko teddi, koko ene jogoma ñalawma o, surtout noon dawoowo e golle e ko nanndi heen. Eyi, so a heɓi ɗo lacciri njoorndi, a ñaami heen normal. So a fini, ene addan ma waawde juulde no haaniri ni. Eyi, taw a wattaano woɓɓe ɓe ni, mbaasa hejjaade haa gasa, ñalla lelaade. Sabu hay sene juula ni ko juulirta ko njuulu ngaameela, alaa. Hejjo haa kaara, so a fini cemmba dewe Allah gonɗe e ñalawma he, mbaawa waɗde zikruuji ma. Eyi, tafsirooɓe Qur'aana sene tafsira, mbaawa yahde keɗoyɗa. Taw wona hankadi ñalla lelaade tan, ñalla ɗaanaade haa naange faando e mudde, puɗɗoɗa immaade, alaa. Hejjo ko moƴƴi, ko ngannduɗaa aɗa semmi. Eyi. Ko hono noon kadi ene yiɗa, ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe heen, kejjaari ndi waasa yaawde. Woɓɓe kiira haa 1 heure walla kejjoro gootol, wiya kejjiima ɗaanoro, alaa. So a leliima haa 5 heures, so tawi ko 6 heures juulete, wayno 5 heures en ko nanndi heen, ngimmoɗon. Ngimmoɗaa, kejjoɗaa ɗoon. Lelnude kejjaari ndi haa on sahaa, sahaaji cakkitiiɗi, koye geɗe jiɗaaɗe jeyaa. Eyi, kejjaari ndi noon waasa sinndondirde noon e as-salaatu hayru minan nawmi de. Eyi, ko ɓuri moƴƴude ko, nde ngaynata hejjaade, yo jooɗo ɗoon haa 15 minutes, ɓe puɗɗo noddinde. Eyi, hedde 15 minutes. On sahaa, wayno aayeeje 50, no yoga e defte sariya kaalirta ɗum. Taw ne waawi dursiteede heen. Eyi. Kono kam 15 minutes kam woni ko ɓuri lollude ko. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi ene jeyaa e geɗe jiɗaaɗe heen, neɗɗo kooroowo, ɗannotooɗo mbiyannoomi, omo ɗanno, omo ɗannungal ngal ngannduɗaa ene newnani mo nde o waasata hoorde, o hoororo kisa. Ɗum noon ɓuri heewde baraaji, ɓuri moƴƴude. Eyi. So tawi noon ko ustude njuulu, ustude nde ko sunna. Aha. A ɗanniima ko aɗa fota ustude njuulu. Ustude nde ko sunna. Sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kañum ɓuri moƴƴude timminde nde. Paama. Kono so tawi ko koorka, hoorde nde, caggal nde daganneɗaa taƴde, waasde hoorde, koora ɓuri heewde baraaji, ɓuri moƴƴude. Eyi, ɗiɗi, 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 ɗiɗi ngona gootum. Ya. Eyi, waɗde ɗanniiɗo, hay so tawi o anndini, o arata galle makko, o yettoto galle makko ko caggal fajiri feeri, e hoorde mo ñalawma o ɓuri moƴƴude e makko. Aha. Ko hono noon kadi hoorde ñalawma Arafa wonande neɗɗo mo wonaani hajju, mo wona, mo yahaani hajju, hoorde ñande Arafa. Eyi, ine yiɗa, koye geɗe jiɗaaɗe, korkaaji jiɗaaɗi jeyaa. Eyi. Kono noon, gonɗo hajju ine aña e makko nde o hoorata. Harmaani noon. Gonɗo Arafa, dariiɗo toon o, ine aña e makko nde o hoorata. Sabu ine addana mo loode, ine haɗa mo semmbude, ine haɗa mo softude. So reedu alaa hay dara, neɗɗo softata hay subhinaali keewɗi. Eyi, ginnaali Allah keewɗi a softata heen. Ɗum waɗi ñaamde e yarde, surtout noon yarde toon ko ɓuri heewde heen hawrata koye nguleeki. Yarde ndiyam toujours ine moƴƴi e joomum. Ɗum waɗi joomum ine añana ɗum nde hoorata toon, nde wonnoo woodan ko usti e dewe muɗum Allah ɗe, hono no haaniri ni. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi, balɗe jeetati gadiiɗi Arafa ɗi, balɗe jeetati taaske, jeetati taaske ɗe, hoorde ɗe, ene yiɗa. Aha, koye geɗe jiɗaaɗe jeyaa. Aha. Kono noon hoorde ko wiyetee Ashura, woni ñalawma haaraan, woni haari hoora, ñalawma baɗɗo 10 o. Ko e Tasu'a kadi, Tasu'a woni hoori haara, fulɓe mbiyata, eyi, woni ñalawma baɗɗo jeenayi haaraan o. Eyi, ñande lewru haaraan dariima, ñalawma jeenayi o, hoorde mo ene yiɗa. Ñalawma battuɗo 10, hoorde mo ene yiɗa. 10 o noon ɓuri teeŋtude, o woni mo Nelaaɗo hoorano, sallallahu alaihi wasallam. Caggal nde o immi Makka, nde o ari Madina, o yii Yahuudiyankooɓe ene koora ñalawma o ɗon. Eyi, o wii, "Onon hol ñalawma o ɗo mo kooroton?" Ñalawma Asura 10 o. Ɓe mbii mo ko ñande heen Allah danduno annabi Muusa e yimɓe muɗum e bone Firawna. Aha. Heen Firawna yoolano Muusa en ndaɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ɓe kanko ɓuri handude e Muusa, e gam maɓɓe kamɓe. O watti hoorde ɓe, hoorde ñalawma Ashura. O wi noon, ko aroyta ko, so tawi mo ɗon, omo wuuri, ma o hoor ñalawma battuɗo 9 e battuɗo 10. Kono noon, tawani mo omo wuuri, ɗum waɗi o heɓani hoorde 9 o, kono noon o haalino ɗum. Ɗum waɗi woɓɓe koora 9 e 10. Kono noon 10 o woni mo hoori o, 10 o ɓuri tengtude. 10 o ko kewi hen ne heewi. Woɓɓe noon ne mbiya haran fotani ñaamede, walla fotani hoore, mawninede, walla hoorede, walla ko nandi hen. Sabu ɓiɓɓe taniraɓe Nelaɗo, ono Hussein, ko hen wara, woɓɓe mbiya Hussein e Hassan, kono noon ko Hussein wara hen, wona Hassan, to Karbala. Eyyi, kono noon wareede Hussein, koorka Nelaɗo adi wareede Hussein. Eyyi, dandeede Annabi Moussa adi wareede Hussein. Annabi Yusuf ko ñande hen o yaltinano e woyndu he. Annabi Ibrahima ko ñande hen o hisno e jeygol he. Ñande hen laana Annabi Nuhu, no wiyeteno, teeri ari e leydi. Caggal toɓo ngo nde wanno, ɗufan o nde wanno nde, toɓo ne immoro dow leydi, ndiyam ne ɓulira less ha halki aduna o fof. Ko ñande 10 haran laana ka teeri. Eyyi, geɗe kewɗe waɗi hen, geɗe kewɗe kewi hen. Ɗum ɗon adi jibinede Husseini saka wareede mo. Kono noon wareede Husseini kadi ko ñande hen hawri. Aha. Wadde so neɗɗo hirtima hen ha reedu heewi, wona jalkidde Husseini, tanum Nelaɗo walla ko nandi hen. Bandiraɓe, ne wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi. Wadde en kaɗan ɗo, so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, jokken ha joni ko fate alhaaliji korka. Wonno ko yewtere meɗen Konngol L'Islam, ɗo e ayaw meɗen Pini TV. Eɗen jaranno to bangge caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng, to bangge montage to Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.